haqqille o woni hakkude to ɓerde nde noddi nde yii nawde mo to mum haqqille o wi'amo rewe heen koy toon jamma woni fittaɗu ɗum so noddi yo yaato mum haqqille o wiyamo rento koy jam ala toon kanko woni hakkude ɗo tan sahaaji ɓerde nde foola o daɗa sahaaji fittaɗu ɗum foola o ɓilo neɗɗo ko ni wayi Allah e moƴƴere mum e ɓural mum addani en laawol Cheikhna Ahmadou Tidiane radiyallahu ta'ala anhu addani en seereɓe moƴƴuɓe anduɓe Allah andinoɓe Allah Allah yeɗi en heen mawɗo e maɓɓe Allah yeɗi en heen mawɗo e maɓɓe o wiyata ɓurɗo mawnude de kono ko mawɗo e maɓɓe kono ceerno men ceerno Aljaba Ba Saïdou radiyallahu ta'ala anhu Allah rokkimo ko e barke seeremɓe makko laaɓal makko almudagal makko gonɗugol makko jabde mo yamirore ɗum rokkimo ɗum neɗɗo gooto seeremɓe nayo ceerno hamme baba seydi alhaji ali radiyallahu ta'ala anhu ceerno men ceerno ahmadou baro radiyallahu ta'ala anhu sharif ibnu umar ɓeɗo nayo cati ceerno goto fof ina jogui e makko gueɗal goto fof wonko heeɓe mum hay goto e maɓɓe wi'ani woysayo kaari waɗini kaari nawi gueɗalam hay goto e maɓɓe wiyani noon kala mo wondi on sikkata ko kañum tan neɗɗo baaɗo noon koye mawɓe jeeya sabu ɗum wona ko weeɓi kanko de ceerno men ceerno Ibnu Umar omo ɗo o wawa jogade seeɗen ɓiɗiɗo de ala o wawa nde wonno o yettaki martabaji maɓɓe ɗi coomami tan o sooma tan koye moftade e nder ceerno Ahmadou Tidiane o wonana ɗum almuudo ɗum noon kam alhamdulillahi rabbil alamina omo jorti hikka waɗi duuɓi capanɗe nayyi mataw e nayyi walla ko ɓuri ɗum ko ceerno men yeehi ina accimo e juuɗe makko omo heddi e on ahdi nden omo yaara e duuɓi nogas e jeenayyi hande omo yaara capanɗe jeeɗiɗi e tati ko ɓenni ko ɓuri hewde ko heddi ko hay goto ɗaminaki wurde ko ɓuri duuɓi temedere Allah balluɗomo gila nden faade joni omo heeƴi e juuɗe makko omo jorti ko heddora e gurdam makko ko ma o heeƴi juuɗe makko inchallahu ta'ala enen fof noon ko ɗum woni gueɗal men so tawino miijortoni eno andirini eno eɓɓirtani eno faamirni e yaadu ndu o yahata ndu enen fof se en mbayi noon wona aduna funtata en dey wona pittali puntata en dey ala en tawat ɗum koko joñete en tawat eɗen jogui haaju ko wona pittali ko wona min ala ɗum jalten hen enen ken feranɓe Allah ene laaɗo mum addani en ɗo dartude jawdi addani en ɗo dartude teddugal addani en ɗo hay huude so wona abbade Allah ene laaɗo mum sallallahu alayhi wa sallam e Cheikhna Ahmadou Tidiane e ceerno
ɗum tan addi en ɗo so tawi ɗum ene gonɗi e so tawi ɗum ina gonɗi e meɗen kala nde fittaadu wi ina fooɗa en wi ina fooɗa en ina nawa en eko yiɗi ko ma ɓerde nde wallitoro haqqille o footma to poɗɗa yaade ga sababude ɗum tawde en beltinirimo on pamodiri alhamdulillahi rabbil alamina ko ɗum addanimo yidde o yaɓɓa koyɗe o ara o salmina en o weltano en o duwano en o ñaago en kadi duwaw omo wiya en noon ganden haaju men ganden haaju men dey haaju men ko Allah e nelaɗo mum haaju men ko Cheikhana Amadou Tidiani radiyallahu ta'ala anhu haaju men ko almudagal men haaju men ko ceerno men haaju men ko enɗam men tinnoɗen heen nangodiren ballodiren jokkodiren ndenodiren hurumaji cuurodiren ballodiren hay gooto wota yaa e koygal bonnande goɗɗo ɗo jaaɗa bonnande koygal goɗɗo ɗo yanane ko hoorema gonɗa e bonnande sabu gonɗa koye bonnande ceerno sa bonnani ceerno ko hoorema bonnanɗa hol jaɓowo darade wiya wona e ceerno jeeya ɗum heɓata ko e men enen ɓeeɗo nodditiɓe almudagal ɓe ɗum heɓata ko e meɗen so wayi noon nde ko enen fof ken neɗɗo goto kala haaju joguiɗen bawɗo wonde fof si en dañi hettanɓe en heen enen fof ballen ɓen ɓenne kadi yo ballu en enen fof ballen ɓen kamɓene kadi yoɓe ballu en holno ballirten ɓe andindeɓe ko ni watte ko ɗum woni gonga ɗum woni lawol so jomum seli tan mbiya ɗum wona noon ko ni waɗete so omo hisi e futtadu o yitata ko hoore makko o jaɓat ko kalɗa ko so tawi o yitima fittadu ko mbiɗa ko o wiya mbiruɗa noon ko yawademo o bonnani hoore makko kanko jognaɗo ko jogna ko yo andu ko hoolare koko renete Allah wi inna aradna al amanata ala samawati wal ardi wal jibali fa abayna an yahmilnaha wa ashfaqna minha wa hamalaha al insanu innahu kana zaluman jahulan Allah wi ko wiyete hoolare ko min ƴetti ɗum min kolli asmawuji ɗi min mbi hoolare nani min ƴefti hoolare min kolli leydi min mbi hoolare nani min ƴefti hoolare min kolli kaaƴe min mbi hoolare nani kono asmawuji ɗi e leyɗele ɗe e kaaƴe ɗe fof cali ronɗade hoolare nde ɓe kuli ɓe mbi min cuusa e nder ɗum neɗɗo ƴetti hoolare nde Allah wi sa yi o ƴetti hoolare nde kanko omo tooña hoore makko
ko majjuɗo kadi sinno mo anduno ko woni e hoolare wona noon wayanno kono noon tawde ko ɗum Allah muuyi ko ɗum wonata kono noon neɗɗo ina foti andude hoolare ina teddi hoolare ina hulɓini hoolare ina mawni ɗum waɗi sa hoolama a jognama andu a rodama ko teddi addanta ɗum hoyde e ma tan ko rewnude ɗum laawol ɗo maɗo dewna laawol ɗo jogiiɓe ɗum ɓe sa yi ko poɗɗa haalde kaala duko ala goɗɗum ala sa haali nafaani ƴeewa moƴƴuɓe mawɓe mbiya ɗumen i kaaride no waɗiri ni min kam cikkumi wonani watte ƴeewe so tawi wonani kalnon mo so tawi ko ni mbiɗa ñaagui yaafuya min kalmi koko sikke tan wona yidde yo kongolam rewe ala jinmi ko wallude so yimɓe gondiri noon seyɗane heɓata ɗon laawol kono noon so tawi mbiyata an ko mbiɗa ko ɗum tan so wona ɗum tan fewata a seli laawol tinnoɗen e koye men eɗen katojina no feewi diine on hatijini sunna no hatijini tijjaniye no hatijini almudagal no hatijini enɗam no hatijini ceerno no hatijini ɗum ɗo fof ɗiɗo haajuji fof ala hen ko mbawɗen wadde focco so wona taw enen eɗen pocci eɗen kiise fittaɗu eɗen ƴetti ɓerɗe men eɗen dokki Allah ene laaɗo mum sallllahu alayhi wa sallam wona haaju joɗɗinɗo on ɗo kay haajuji min ne keewi oɗo haaju ko hen jeeya oya ko hen jeeya ko limti ko eko heddi ko fof eɗen gandi haajuji min ne keewi haaju ɓurɗo mawnude oɗon ko wonde almudo o wi ko ɗum ɓuri mawnude haaju ɓurɗo mawnude o ko wonde almudo sabu sa woni almudo seyɗane rentotoma taw kay a gonɗi e almudagal ma he wona aɗa waɗa corok ala ka almudo gogira e gonga tigi rigi seyɗane rentotoma hurum ceerno ma o renanma gonen almuɓe ɗum yo yon en enen fof so en goni ɗum alhamdulillahi rabbil alamina ceerno ina duwi duwawno jaaba ma en cuuro goto e men fof wuura ko hoddirano e gurdam yaha taw ko malaɗo yo Allah waɗan en noon amin tinoɗen moƴƴinen law kawren tinoɗen jokkodiren tinoɗen ballodiren yimɓe ko keewi fof o wi yimɓe ko keewi fof so jokkodirani gonani haaju goto gonani ɓerde wotere gonani konngol gotol gonani golle gote golle mabɓe ko gayiɗe yimɓe hay so goni seeɗa soɓe nangodiri ɓe dendi haaju ɓe goni gotum ɓe mbawi gollude ko yimɓe jiyata ganda ɓe ko joom haajuji neɗɗo noon woto jab sikkede ene foti jogade haaju tawe ala haaju neɗɗo woto jab ɗum o wi jaafoɗen ko ɓuri ko hoore makko adori kala no mbaɗen ene moƴƴi ko ɓural men yo Allah dandu ko wona ɗum ko tampere men ɗum waɗi omo haala ko haalata ko sabu Allah ene laaɗo mum sallllahu alayhi wa sallam e sabu yidde en e yiɗande en moƴƴere sabu yidde yo en gon almuɓe ceerno ko wiyete ceerno ko kam
Allah rokki en ko rommet Allah rokki en ko rommet inchallahu taala wiyete rommet ko wiyete rommet ko ɗum Allah rokki ɗum Allah rokki en wona wasu ko jettugol Allah ko enen kayɗo men ɗo ko enen kayɗo men ɗo dañen rommet almudagal ɗum woni ko ɗaɓɓeten ɗum woni ko ɗaɓɓeten kono rommet ceerno ko ɗum Allah yiɗi en yo Allah juuɗanen mo yo Allah ɓeydanen kawral yo Allah ɓeydanen kawridinal bi jaahi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam barke cheikhana Amadou Tidiani radiallahu taala anhu barkeji seereɓe men allahumma salli ala seydina Muhammadin sallim ceerno Ousmane accon haqqe de belɗo ɗemgal mbaɗo Saydou Keita so ari tan belɗo ɗemgal mbaɗo Saydou Keita ni so ari tan kadi wonata koye haalde so ari tan wonata koye haalde kono noon haala ka no moƴƴi aɗa haalde eɓe jiɗɗa aɗa haalde eɓe jiɗɗa aɗa andi eɓe jiɗma aɗa andi eɓe jiɗma haal ko jiɗɗa aɗa haalde eɓe jiɗɗa aɗa andi eɓe jiɗma haal ko jiɗɗa haali ko jiɗma kanko haali ko yiɗi ko fatiha e salatul fatihi